بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: ولا أخرس ولا عاجز عن ركوع أو سجود أو قعود أو قيام إلا إمام الحي المرجو زوال، أو إلا إمام الحي المرجو زوال علته، ويصلون وراءه جلوسا ندبا، فإن ابتدأ بهم قائما ثم اعتل فجلس أتموا خلفه قياما وجوبا. Ɓaawo en yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, toroɗen yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo, ka ɓe tawa ko jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo deftere nden ɗo, ko ka dambugal fii julde jama wonde. En fuɗɗino dambugal goo e nder ko yowondiri e julde jamaa kon. Ɗum ko almaamiijo, ko hombo haani wonde almaami. En jantinoke wonde kanko no aduniri no, ko ɓuri fottude e almaamiyaagal, ko ɓurɗo janngude won Alqur'aanaare nden. Si feƴƴi e on ɗon, haray ko ɓurɗo faamude ñaawooje julde nden on, maa ɓurɗo faamude ñaawooje Lislaam ɗen. Si feƴƴi on ɗon, kanko no ardindiri non, ko heccuɗo on. Si feƴƴi on ɗon, ko ɓurɗo teddungal, ɓurɗo dambe on. Si feƴƴi on ɗon, ko attiiɗo ferde on iwa e leydi heeferɓe doga yaha ka leydi julɓe. Si feƴƴi on ɗon, ko ɓurɗo hulde Alla on. Si feƴƴi on ɗon, ko mo urba on yaltinoyi woo, si tawi ko ɓe buy, faalaa, en waɗi urba hakkunde maɓɓe, mo urba on gañoyɗo ka urba woo. Si feƴƴi on ɗon, o wi hoɗɗo ka suudu on, on ɓuri handude e almaade, edii joomiraawo suudu ndun, kono o hoɗaa ɗum. Si feƴƴi on ɗon, haray almaami juulirde nden, almaami tawtuɗo on, on ɗon ɓuri handude e almagol ka juulirde ka o halfinaa ɗon, si naa hara ko lanɗo teritiriijo on ari. Kanko ko nii o soggiri. Wi'uno ko ɓuri sellude kon, ko ɓurɗo hunjaade Alqur'aana on, tawa kadi himo faami ñaawooje julde nden. Si feƴƴi on ɗon, ko faamuɗo ñaawooje diina ɗen. Si feƴƴi on ɗon, ko attiiɗo ferde o. Si feƴƴi on ɗon, ko ɓurɗo faamude sunna on taw. Si feƴƴi ka an, feƴƴi ɓurɗo hunjaade on, ɓurɗo faamude sunna, ɗum woni faamude ñaawooje ɗen ka Lislaam. Si feƴƴi on ɗon, ko attiiɗo ferde o, si ara non heccuɗo on ka duuɓi. Tawi wonaa nokkuure ka wona e fereede, to haray ko attiiɗo ñiiɓude tabita e diina ka. Ko nii haani ardindirde ɓurɓe foddude e almaamiyaagal. Amma wi'ugol ko joomiraawo dambe, maa ko Qurayshiyankoojo, maa ko Seydiyankeejo, ɗum ɗon alaa ton few. Ɗum waɗi fuqahaa luttuɓe kamɓe ɓe addaa ɗum. Kanko non himo addi ɗum ko wajhu e nder madhabul Hanabila. O addin ɗo o wi, dimo on ɓuri foddude e mo wonaa dimo. tawaaɗo ɗon timminayɗo julde nden, wonɗo ka mum ɓuri handude e arɗo kono o feƴƴay. Ñiiɓuɗo ɓuri handude e almaamiyaagal kanko no addiri non e ɗi seteejo. Yi'oowo ɓuri handude e bunɗo. Sunninaaɗo teddinaa ɓuri handude e mo sunninaaka. Marɗo conci surruɗi, timmuɗi, moƴƴuɗi, ɓuri moƴƴude ka almagol e ɗi marɗo lincoy. Ɗum ɗo o addani en ɗon, o addi noon wonde julde nden sellataa ɓaawo faasiqiijo mo faasiqiyaagal muuɗum wa'i wa keefeero. Sellataa juulugol ɓaawo gorko, juulugol ɓaawo sonnaajo. Wano noon sellataa gorko juulugol ɓaawo neɗɗo jogiiɗo awraaji ɗiɗi. Khunsa mushkil. Taw hara jaka ko sonnaajo non. So ɗi jogii awraaji ɗin ɗiɗi no, no sella ka o almoo sonnaaɓe. Kono sellataa ko almoo worɓe. Taw hara jaka ko awra tele sonnaajo on, ko on ɗon jogii doole. En wanno détail fii ɗum ɗon. O wii ɗo sellataa kadi, kanko no o wiiri noon, sellataa paykun ka almo hellifaaɗo. Ɗon kadi en yewtuno ko honno ɓuri sellude. O wii wala akhrasa, wonaa kadi mbogoojo almagol wawɗo wowlude. Sabu an mbogoojo no waɗɗii mo yo juulu, no waɗɗii mo dewe ɗen fof. Mbele ko mari feere kon, woni fattaqullaha mastata'tum. Hule Allah fodde taaga. Ko on tigi mara feere ko mo nangitirtaake. Kono ko mari feere ko, ko yo waɗ ɗum, yo memmintori ɗi. No na yo fanku tun, ko deƴƴita. Ko na qira'a qalbiyya, janngingol ka ɓernde. Ko yo memmintori ɗi. Kala haala kan yaltata, kono ko yo memmintori ɗi. Yo non nde wonno kanko mo jogi illa, mo jogi ella e nder jannde makko nden, haray mo mara on ɗon ella ko on ɓuri handude e juulnude. Yo non so julni, a ari a tawi mbogoojo no juula, wono gasa hara a anndaa o ko mbogoojo. No gasa hara ɗa anndi, kono ara tun tawtaama ɗon juula. Si a anndaa no salmi non tun goɗɗo inna, e, anndi o mbogoojo juulɗaa ɓaawo mum, o waawataa wonde. Haray ko honno ñaawore julde maa nden? E kanko no o ƴettirɗo ni, kanko ko wonde haray ko a fillito. Kono ko ɓuri sellude e konguɗi karamokooɓe ɓen, haray julde maa nden hino selli. Wala ajizin an ruku'in aw sujudin aw qu'udin aw qiyamin. O wi ɗo kadi sellataa juulugol ɓaawo almaami ronkuɗo mo waawataa waɗugol ɗii ɗo, waawataa waɗde rukuu. Almaami kanko so o darike rukuu, o eɓɓataa yahugol, ko yo foɓɓutu tun seeɗa ni, imma ɓaawo makko on no muusa, mo jogii ɗo ella, o waawataa turaade, ma mo waɗno opération, jooni ƴi'e ɓaawo ɗen fof feppinaama, waɗaama njandi e muɗum, turataa, woni wa piliyewal. Kono mo waawno yawde sujjoya, kono rukuu mo waawataa few. O wi ɗo sellataa juulugol ɓaawo on ɗon. Ko non kadi si ko sujuudu, o waawataa waɗde sujuudu few. Kanko, ko yo daro, o eɓɓa rukuu on, si hewtoy sujuudu, o jooɗo e jullere ɗon kadi o eɓɓa, o waawataa waɗde sujuudu on. O wi ɗo kanko sellataa juulugol ɓaawo on. Ko non kadi neɗɗo waawataa daraade few, kanko, masalan, wiyen ko boofoojo, ma mo jogii problème ka koyɗe makko, waawataa immaade o daro. Kanko julde makko nden fof ko jooɗiiɗo, kanko no addiri ɗo non ko wonde sellataa kadi juulugol ɓaawo on. Nde wonno rukuu ko farilla e julde, maa ko tugalal e nder julde nde. Sujuudu on men ko tugalal. Jooɗagol hakkunde sujuudeeje ɗen kadi, si on tigi waawataa jottaade hakkunde majje, ɗum kadi haray waccii tugalal. Immagol darnoo julde nden, juula hara no darii, ɗen ɗon fof ko tugaale, tugaale julde nden, maa ko farillaaji e farillaaji julde nden. Si tawii neɗɗo on heɓii ella, tawata o waawataa waɗde ɗii ɗoo, kanko no wiiri non haray oɗo nayi won almaami. Naa yo almo waawɓe waɗde ɗi. Amma sifa makko, ɓe fof ko nawnuɓe. Fof ɓe waawa, ko ɓe jooɗo ɓe juula. Ɓe fof jooɗoto ɓe juula. Fof ɓannda julle. Gooto wawɗo daraade juula alaa. Ko e julle ɓe jooɗoto, ɓe juula. Halas, goɗɗo maɓɓe no almaami. Wa huwa bi mislihi la ba's. Kono jooni kanko yo wonu himo jooɗi e julle. Himo eɓɓa ɗon ruku e sujuudu. Yimɓe wonɓe ɓaawo makko ɓen fof selluɓe. Ɓe waɗay ruku, ɓe ɓantoto, ɓe sujjay, ɓe jottoto. Ɗo haray mo julde mum ɗuyti e alhaali goo, ardike ɓe julde mum ɗuytaaki. Kono si tawi ndaari jooni, si tawi ko sabu anngal mbawdi, ko birɗum ɗon pet o waawi, kanko julde makko nano timmi. Woni tun ɗaɓɓugol nabhata ma huwa al afdal, nuqaddima amamana man huwa afdal, huwa khayr. Ka ko selli kon, maa ko ɓuri sellude kon, kon ɓuri karamokooɓe ɓen, ɓee ɗoo fof si ɓe woni almaami, maadaama na salaare, ɓe ronkiri waɗirde ɗii ɗoo, ko tawde ɓe waawataa few. Ɓe waɗi ɓen ko ɓe mari feere, ko mo juuli ɓaawo maɓɓe julde no selli. Kono, si ko enen woni e suɓaade, ta en suɓo ɓee ɗoo. Suɓoɗen meilleur on, ko ɓuri moƴƴude kon. Jooni si a aynaama jooni eɗa mari golle, faala darnde suudu. Jooni a innaama yaa suɓo. Ino ɗoo ingénieur e maçon, menuisier, ɓee ɗoo fof no ɗoo mo ɓe wi min ɗoo miɗo wakkili waɗangol ma fii Allah. Kono ka bee ko no woodi qualité. Ennama jooni suɓo noon, e ka bee hino groupe ɓee ɗoo fof ko maçon ɓe. Kono noon hiɓe ɓurdi. Ɓee ɗoo kadi fof ko menuisier, kono hiɓe ɓurdi noon waawde. Innama ya suɓo ɗon ko gollane suudu ma no, hiɗa anndi pellet. Ko yaranɗo ko homɓe ene ko hombo woni meilleur jo. Meilleur. Kala golle ma sago ma ko meilleur jo on watta. Idan ka diina, fa diinu min baabi awla, diina kan ɓuri handude. Wallahi diina kan no ɓuri kala ko wonɗen e dogude ɓaawo mum. Dan suɓagol ɗon ɓurɗo moƴƴude on haɗata ɗum. Kono jooni, no anndi no woodi ko wiyetee al afdal, no woodi ko wiyetee al akmal, no woodi ko wiyetee al ijza. Ko wiyetee no gayna, ɗum ɗo ɗo gas ɗo on, ani minimum e maximum. Ɓuri famɗude kon ɗum ɗo no, e wiyay ɗum ɗo, wiyataake o waɗaali. Ɓay ko ƴeeno ɗo, ɗo on, ɗo on ɓurata ɗo. Foti noon kadi na ƴatti ɗaɓɓanen hoore men ɓurata ɗo. Kono no woodi ko wiyetee, a, ɗum ɗo kadi ɗo, ɗum ɗo kadi ɗo, o kadi ɗo o waɗi. Ka ijza, mo juuli ɓaawo ɓee ɗon no yona. O wi, illa imam al hayyi al marjuwa zawalu illatihi. Sani no wi'e sellata juulugol ɓaawo ɓee ɗo, wano mbogoojo, ronkuɗo waɗde rukuu, ma ronkuɗo waawde waɗde sujuudu, ma ronkuɗo waawde jottaade hakkunde sujuudeeje ɗen ɗiɗi, ma ronkuɗo waawde daragol juula. Sani no wi'e sellata juulugol ɓaawo ɓee ɗo, o wi si naata ko imaamu quartier o, imaamul hayyi, yani imam mosquée centrale ka quartier, yani juulirde ɗo, wonande juulirde mum nden nokkuure ɗon, almaami tabintinnaaɗo ɗon on, mo laamu ngun toɗɗi, ma yimɓe quartier on fof suɓi. Oo ɗo woni imaamu ratib. Oo ɗo, si o heɓii ɗii ngantooji ɗo, sella juulugol ɓaawo mum. Jooni fewndo ko o noometee almaami, maa ko quartier on suɓotoo mo, yimɓe quartier on ko suɓotoo mo almaami, tawi on tumaati mo waawi waɗde rukuu, mo waawi waɗde sujuudu, mo waawi jottaade hakkunde sujuudeeje ɗen. Jooni noon o heɓii nawnaare, ellinanii mo jooni waggol rukuu, yani sujjoygol ngol, masalan, jooni ko e juldeere woni e jooɗaade, o juula. O daroto, o jannga, o waɗa rukuu ka o darii ɗon, o ɓantoo, kono ka sujjoygol o waawataa sujjude ka leydi, ko yo jooɗo, ka jullere o eɓɓa. O wi'i oo ɗo, haray juulugol ɓaawo makko no sella, haray kadi añaaka. Ko Ko fii honɗum? So en wii jooni on no ko ittugol mo, heña, adda goɗɗo goo kadi, adday kuccu kacca hakkunde yimɓe ɓen. Gasa kanko emo jogii bolonda, emo jogii siɓɓe, emo jogii yiɓɓe, emo jogii taalibaaɓe. Si wiyaama jooni tun o ittaama, ko ɓay o nawni ne, jooni nawnuɗo o ko e itte. Ɓen ɗo wona jooni parti wona feere, ɓee to wona feere, wona clanji ɗiɗi, wona Gine wi e Sonko wi, e feccagol hakkunde julɓe ɓen, Lislaam o yiɗaa ɗum. O wi kono, ko si tawii no tanƴinaa non, ella makko on iway. Maanaa jooni ko opération waɗaaɗo ko muaqqat, ko e nder dumunne ko limitaa ɗum. Ɓe inni, a, ɗo haray nayi on sujju ɗo de, mo opéra ka gite, taw on sujju ɗo, haray e nder balɗe 5, balɗe 10. Oɗo fewndo ɗo ngon, en acca en o julna en na ella. Amma si woni ɓe wi haa koma, oɗo ɓe waawata hannde kadi sujjude few. Waawata daraade juula few, oɗo ko itti. Waɗi ko nganto mo tawata woni duumiigo. Ni yu'tabaru ajizan mutlaqan wa mu'abbadan. O wi oɗo haray wa yusalluna wara'ahu julusan nadba. Si tawi o almaami raatibu ɗo, mo tanƴini ɗen nganto makko ngon iway, tawi o waawataa daraade, ko bee o jooɗo o juula. Ko jullere wona jooɗaade juula, maa ka leydi wona jooɗaade juula. Wiɗen ɓay haray wonaa ko neeɓata, ko e muñño accen mo ɗon. Jooni kono julliten ɓaawo makko. Wa yusalluna wara'ahu julusan nadba. Won ko yo ɓaawo ɓen juulu ɓaawo makko hara hiɓe jooɗii, ɗum ɗon ko ko yiɗaa. Jooni kanko, ka fuɗɗagol julde haa ka lannugol julde, ko o jooɗiiɗo. Te o waawataa daraade. Mo interdisa daragol fewndo ɗon. Si en arii juulugol ɓaawo makko, o wi'i no yiɗaa en juulu ɓaawo makko, hara en jooɗii en fof. Ɓay mo jooɗii, enen kadi jooɗɗen. O wi'i ɗon nadban, holli wonde si en immike en darike, en juulii ɓaawo makko, ella alaa. Kono o wi'i ko ɓuri moƴƴude kon haray ko en jooɗo. O wi'i, "Fa in ibtada'a bihim qa'iman," si o fuɗɗodii e maɓɓe, kanko almaami on, o fuɗɗodii e ɓaawo ɓen julde nden himo dari. Thumma atalla, heɓti o heɓi ella, o heɓi nawnaare, ko haɗa mo timmingol julde nden himo dari. Tawi bee o jooɗo, o giila. Ma goɗɗum muusi mo ka ɓaawo, pempal muusi mo, ma goɗɗum muusi mo, tawi eɓɓataa ko daragol hannde kadi. O heɓi wano darɗe ɗiɗi e misal. Himo dari, o julni e darɗe ɗiɗi. Kono nde darɗe ɗiɗi luttuɗe, tawi o waawataa daraade fes, o jooɗi. Ɗo, o wi, fa jalasa, o jooɗi, sabu on ella ɗon, atammu khalfahu qiyaman wujuba. O wi, ɓaawo ɓen timminay julde nden, ɓaawo almaami ɗo heɓuɗo ella jooɗi, kamɓe haray ɓe dari. Ɗon haray mo waɗi. O masala ɗo, ko masala yeddondiraaɗo moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi. Si tawi almaami waawataa daraade juula, imma no addir ɗo ni kanko, gila ka fuɗɗoode ko o fuɗɗi habbiraango harmini ngol, tawi mo jooɗi. Ma o fuɗɗi julde nden, himo dari, tawi mo waawi daraade automatique, kono goɗɗum yantoy e nder julde nden ko haɗata mo daragol, o jooɗi. Ɓaawo ɓe ko honno watta? Karamokooɓe goo wi'i, ɗin ɗon alhaali ɗin, ɗin on seeda. Fow e mum ɓaawo ɓaawoojo on, kanko ko yo jooɗo. Ɓaawo ɓaawoojo on, ko yo jooɗo, ɗum ɗo ko riwaaya fillaaɗo Imam Ahmad. No wa'i woo, no wa'i ɓaawo ɓaawoojo on, ko yo jokku almaami. Si almaami no dari, yo daro. Si almaami jooɗike, ko yo jooɗo. Si ɓe fuɗɗodii almaami no dari, ɓe yaadi ɓe heɓi darɗe ɗiɗi, almaami ronkiti wawde daragol, jooɗike, ko yo ɓe jooɗo kamɓe kadi. Si ɓe sincudu e almaami on, almaami on jooɗagol, ko yo ɓe jooɗo haa ɓe gayna few. Ɗo ko konngol goo. Konngol goo ko ko addi ɗo ko. Si tawi ɓe fuɗɗoto hiɓe dari, Ɗo kamɓe ɓe kontinay daragol ngol. Hay so heɓoy ella o jooɗoyke, ɗum ɗon tawi ɓe tewtu. No ɓe fuɗɗori non kamɓe ɓe timminir non. Amma si ka gila ka fuɗɗagol himo jooɗi, tawi ɓe fuɗɗo ɓe dari. Ɓe fuɗɗodo e makko hiɓe jooɗi. Konngol tammol ngol, konngol jumhur, Maalikiyankoɓe ɓen, Hanafiyankoɓe ɓen, Shafi'iyankoɓe ɓen, ɓee ɗoo wi'i no wa'i wo, no wa'i kamɓe ko yo ɓe daro. Ɓe waawi daraade, no ɓe daro. Almaami ko jooɗoto ko sabu nganto. Ka lasli, daranagol julde nden ko farilla. Wa qumu lillahi qanitina. Darane Allah ka juulugol hara hiɗum dari kadi no huli Allah. Hadis Imran bin Husayn radiyallahu anhu. قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: "صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب." Kono maaki daro juula. Si tawi noon a waawataa few daragol juula, awa jooɗo. Idan, khitaabu on taho ko muwajjah ilayna jami'an bil qiyam. Ko Allah yamiri en fof ko en daro juula. Kamɓe jumhur en ɓe ƴetti ɗum ɗo. Ɓe wi, oɗa ko nganto heɓi. "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Ɗay Allah fawaama on kisna ko mari feere. "Fattaqullaha mastata'tum." Hule Allah fodde taagal. Almaaki, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Si mi yamiri on huunde, waɗe ber ko marɗon feere. Ko kanko ko ɗum ɗon mari feere. Kono enen en mari feere ɓuri ɗum. "La yutrakul maysuru lil ma'suri." Ko newi waɗde kon, accataake waɗugol fii ko gasta, waawata ko waɗaade. Kamɓe ɓe ƴetti ɗum ɗo, dalilji ɗin lasili on ko yo on tigi daro, ɓay mo waawi daraade, fii almaami on kañum waawata daraade, kanko emo waawi daraade, kanko yo daro. Amma wi'uɓe yo on tigi jooɗo ɓen, ɓe jogii dalil. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Innama ju'ila al imamu li yu'tamma bihi. Fa idha kabbara fa kabbiru. Wa la tukabbiru hatta yukabbira. Wa idha raka'a farka'u. Wa la tarka'u hatta yarka. Wa idha salla qiyaman fa sallu qiyaman. Wa idha salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'una." Laaɗo maaki, oɗo hadis huwa akhas min al umumat allati dhakarnaha sabiqan. Laaɗo maaki, si tawi almaami ko waɗana ko yo ñentine, ko almaami waɗana o ko fii yo ñembe, yo ñentine, yo iwtire ɓaawo makko. So habbiri, habbire, o taw habbiri haa o habbira. So waɗi ruku, waɗe ruku, taw waɗi ruku, ado waɗde ruku. Si o juuli, himo dari, juule onon kadi ɗum dari. Si o jooɗike, o juuli, on fof jooɗe juula. No waɗi hadisaaji goɗɗi goo kadi e o maana ɗo. Amma ɓe waɗgol tafriq, Hanabila en ɓe ɗo tafriq sendirgol hakkunde on tigi fuɗɗagol julde nden himo jooɗi, o fuɗɗagol julde nden himo dari. Anndi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko o foowi, fooyere mbaru nden, o wi'ino Abu Bakr, "Salli bin nas." Abu Bakr julno yimɓe ɓen. Woorani Aisha. Aisha ni, "Abubakar, ɓernde mum nden no hoyi, so fuɗɗike ɗo o darike ɗo place ma, o wullay, o wata julde yimɓe. Ndaaru goɗɗo goo." Mi hee, min mi yiyete Abubakar mi julno, yo julno yimɓe ɓen. Aisha goni andu gongal ton, "Wallahi, on anndi, Nelaaɗo on anndi Abubakar ko hoyɗo ɓernde haa feƴƴiti, so darike place mum ɗon ko wullugol tun wona daɓɓe goɗɗo goo." Wi, "Antunna suwahibat Yusuf. Qulu muru Aba Bakrin falyusalli binnas." On tuma de Abubakar feƴƴi, o julni yimɓe ɓen haa lumum nen sallallahu alaihi wasallam wajada khiffatan. O heɓi nawna nden foyɗiti seeɗa, o immoyi, o tarti yimɓe, o ari. Abubakar faala yiltorde ɓawde ɓawde, a anndi Nelaaɗo no ardi nen teppe makko ɗen, o eɓɓi e makko, o yo won ɗon. O ari, o wontiroyi ka junngo nano Abubakar, o tooni, o ƴetti relève. O wonti kanko almaami, Abubakar no juulude julde makko nden, yimɓe ɓen no juulude julde Abubakar nden. Maanaa Yimɓe ɓen ko ɓe Abubakar ɓe reeni, Nelaaɗo no tooli. No kanko woni almaami jooni, o hetti almaamiyaagal. Abubakar wonti jooni ɓaawo ɓaawo. Abubakar no dari. Abubakar yusalli bi salati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wan nasu yusalluna bi salati Abi Bakr. Abubakar kanko o habbira. Laamaaki, "Allahu akbar." Tawi hito ngon no jolti. Abubakar, "Allahu akbar." Ɗum nantina. Yimɓe ɓen jokki hito Abubakar ngon. Ko ɗum wayi yusalluna bi salati Abi Bakr. Ɓay jooni ko hito Abubakar ɓe renande. Wonaa nde may ɓe fiɓi wonde ko Abubakar woni almaami maɓɓe. Kono ko on ɗon jooni ɓe woni, ɓe jokki, puisque hito ngon ko hito on ɗon ɓe woni nande, ay daragol ngol, fayda ko on ɗon ɓe reeni. Ɗo ɓe yiɗi ɓaawo ɓaawo ɓen dari. Te Nelaaɗo tooli. Ko Nelaaɗo woni almaami. Ɓe hawtugol hakkunde on ɗon haadisa kon ko waɗi ɗon. E ka Nelaaɗo maaki ɗon, si almaami on juuli no jooɗi, on fof ko juuli ɗon jooɗi. Ɓe wi ko wonde si tawi hara almaami on, en fuɗɗoday e makko, himo jooɗi, o waawataa daraade, ɗo ko en jooɗo. Kono si hewtitoyi mo, tawi en juulii, ɗen dari, hewtoyke mo noon anngal waawugol daragol ngol, kanko tun yo jooɗo, enen luttuɓe ɓen, ko en continue daragol ngol. Hada jam'un jayyid. Jam'un jayyidun wa mutamayyiz. Jooni, to jaabotoɗen dalilji Maalikiyankooɓe ɓen, Shaafi'iyankooɓe ɓen, e Hanafiyankooɓe ɓen, jumhur. Hono jaabotoɗen ɓe? Dalil maɓɓe no selli. Lakinnaha amma, wal khasu yaqdi ala al am, aw al khasu muqaddamun ala al am. Dalilji maɓɓe ɗin ko dalilji généraliste, hunnuɗi. Ɗan ko précisa ɗum fii ɗum ɗo. Ko tawata koko précisa happa e nder juzu, e nder am on, ko ɗum ɗon haani golleede, ɗum ɗon gollitirte ka khasu ɗon, am on heddo ka am, heddo jooni, daragol no waɗɗii fow fannin almaami on no darii no julnude. Si wonoyi fewndo ka almaami jooɗotoo julna ɗon, ɗon ƴetten waɗa hadiis hara ko en jooɗo juulen sabu ɗum ɗon. Ɗo en golliri dalilji ɗin fow. Wal jam'u in amkana fa huwa awla. Yani, i'malu al khas fi mahalli takhsisihi huwa jam'u. Wa yabqa al umum fi baqiyati al ajza, wal khas fi hadha al juz'i faqat, fa nakunu qad a'malna ad dalilayn, wal i'malu awla min al ihmal. Wa tasihhu khalfa man bihi salasul bawli bimithlihi. O wi julde nden no sella, juulugol ɓaawo mo bawle mum jokkondiri. Si tawi wonɗo e julde ɓaawo makko on no wayi wa makko. Salisul bawli, alladhi indahu salasul bawli, wa huwa alladhi istatlaqa minhu al bawlu. Wa la yumsiku bawlahu, bal yakhruj fi ayyi waqtin. Te salisul bawl, mo tawata waawata jogitaade bawle mum ɗen. Ɗe fuuto mo tun, ɗe yaltay tun. E ferenji ɗin laasi jooni o waawata jogitaade. Imma ko sabu nayewu, ma sabu nawnaare. Ɓe nawya haa tawa nayewu ngun jooni laasi ni ɗaɗi jogotonooɗi bawle ɗen. Tawa jooni bawle ɗen fuutoto tun. Ɓe inna bawle ɗen fuutoto ɓe. No wayi hara ko nawnaare. Tawi ko noon sinta tun cot, cot, cot. Honno oo ɗoo watta? Ko yo accu ɗon salligagol e juul, ɓay ɗen anndi kam pellet bawle no jeyaa e bonnooji salligiiɗi. Ijma. Jooni noon ɓay kanko waawata salligaade, o gayna salligi, o yaha o juuloya haa o gayna julde nden, hara bawle yaltaali e makko. So yehi ka hurgo jooni, o looti, o bawli, o looti batte bawle ɗen, o arti, so mo salligaade, o gasa ɗon e o gayde salligaade, hara kadi sinti. Awa kan si sintaali ɗon e o gayde salligaade, so o fuɗɗike juulude ɗon e o gayde juulude kan sintay. Yande ɗen bawle yaltooje ɗon bonnay salligi. Taban ka asli bonnay salligi. Kono jooni ko honɗum marɗen feere? E wi'a jooni yo accu ɗon juulugol. O woya. Yo juulu. Ko wi'ɗen ko naane aaya on, "Fattaqullaha mastata'tum", huɗe Allah fodde-taake. Ko yo juulu. Jooni non, ɗo no waawi wonde hara ko bawle ɗen jokkondiri. Istitlaqun qad yakunu rihan. No waawi hara ko henndu. Woɓɓe ko henndu ndun fuutotoo ɗum tun. Hara no yalta ɗum. Fewndo ko ari o, waawataa kalude. Aray tun yalta. Fusa aw durat. Woɓɓe, akramakumullah, woɓɓe ko soɓe njano on. Hara no ila tun seeɗa, no ɓasa. No wayi won, no wayi ɗiɗo tatino, si waɗi istitlaq, tawi jooni yahana e hoore mum. O waawata contrôle de hoore makko e ɗiɗo, hatta dewe ɗen o waɗay, o juulay. Ko woni kanko, waqtu be waqtu ko be o salligo. No wattida e ɓee ɗo tato, almustahaba, sonnaajo mo tawata ƴiiƴan no yalta e mum tun. Sonnaaɓe goo no heɓa ella nawnaare, tawa ɓe wondi tun e ƴiiƴan. Woɓɓe lebbi tati, lebbi nayi, lebbi jowi, lebbi jeego, fof hara ƴiiƴan no jokkondiri e maɓɓe. Ɓe inna mustahaba. Janngen dammugal ngal ɓaawo. Oo ɗoo kadi ɓay ƴiiƴan no yalta tun, en anndi ka lasili, si ƴiiƴan fiilayru yalti e sonnaajo, o juulataa fewndo ɗon. Kono jooni ɗan ɗoo ƴiiƴan, ɗan wattidaama e oo mo bawle ɗen woni e yaltude e muɗum, haray ɓee ɗoo fuu ɓe juulay. Kono ɓee ɗoo nayo non no waɗɗii ɓe yo ɓe salligan waktu be mustahaba on. Mustatliqul bawli, mustatliqur rih, mustatliqul ghaid. Ɓee ɗoo nayo. Maalikankoɓe no jogii konngol wonde oo ɗoo wonɗo e salisul bawl, fayda salligi makko bonataa. Ɓe inni o ko fillitagol salligingol julde bee ko nadban. Tenama ko nadban, maana haray oya salligi bonaama, kono oya. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakanno oya mustahaba, o inni: "Wa tawadda'i li kulli salatin." Himnat bintu Jahsh, ɗaa ɗo maaki, salligonoɗaa julde kala. Ɓay tun o wi salligonoɗaa julde kala, holli ko bee on tigi salligo. Jooni ɓee ɗo julde maɓɓe nden no selli. Jooni non yalli, ɓee no waawi julnude mo wa'aa wa maɓɓe. Jooni almaami mo bawle fuutorto ɗum tun. Ko sella ka o waɗi mo almaami, kanko ɗo o wi o. Kono non, jooni wiyen ko wonɓe ka urologie, ko nawnuɓe wonɓe ka urologie, ɓe fof ɓe jogii problème e bawle. Fof ko nayeeɓe, ko ɓe niveau gooto tenen ɗo. No sella ka ɓe waɗa goɗɗo maɓɓe almaami, tawi on mo ɓe juulir feere feere. Ɓay, yani gooto ɓura oya tenen, e ngal won sen goɗɗo. Hein? Tayru samai ala ashkaliha taqaw. Ko nanndi wiirdata. Jooni ɓay ɗi nanndi yo ɗi wiirdu. Ella alaa ɓe heɓa julde jama. Iskal on ko si tawi ko goɗɗo goo ɓurɗo ɓe cellal, ɓurɗo ɓe timmude laaɓal, ko yalli haray hiɓe waawi julnude mo. Ka suɓagol, suɓaaka ya waɗu almaami mo tawata salligi fuutoray ɗum tun, waɗaa mo almaami. Kono sen farli a ari a tawi on tigi no juulude, a annda ko salisu bawl, ma salisu rih. A juuli ɓaawo makko. A anndoyino jaka e ɓee ɗo, o mo juuliɗaa ɗo ɓaawo muɗum luuɓii ma, mi juuliɗo ɓaawo ɓe kono, to tigi no luuɓa fof. E annda ɓen, ɓen no wonde nawnaare, ɓe jogitaako bawle maɓɓe ɗen. E wiya jooni a filliti julde nden? O waɗi. Mande selli. Ko waɗi kanko, o waɗi maximum ko mari feere. عندنا قاعدة، وهذه القاعدة تقول: من صحت صلاته، صحت الصلاة خلفه. Kala mo julde muɗum selli, hara juulugol ɓaawo makko no selli. Heddo jooni ko Afdal on ko ɓuri moƴƴude ko ɓee ɗoo, no wi'irɗen ɓe, ɓe fof maɓɓe, si a juulii ɓaawo maɓɓe, julde nden hino selli, kono suɓaaka ya an tigi ya tewo juula ɓaawo maɓɓe. O wi'i, "Wala tasihhu khalfa muhdithin." Julde nden sellataa ɓaawo tayraaɗo. "Wala mutanajjisin ya'lamu dhalika." Wonaa soɓintinniiɗo haray mo anndi. Mo wondi e soɓe, himo anndi kadi mo wondi e soɓe ɗen. O juulida e mum tembete pas, sellataa ka juula ɓaawo makko. O salligaaki, hiɗa anndi o salligaaki. Juula ɓaawo makko, julde nden sellataa. O wi'i, "Fa in jahila huwa wal ma'mumu." Si tawii non o majjaama kanko almaami on, o anndaa himo wondi e soɓe, maa o yogitiino o salligaaki. Ɓaawo ɓaawoojo makko on kadi anndaa himo wondi e soɓe, maa anndaa o salligaaki, hatta inqadat, haa julde nden timmi, sahhat, nde sellanii, li ma'mumin wahdahu, ɓaawo ɓaawoojo on tun. Sellanii ko fof. Taban, si tawii woni almaami on juulidii e soɓe, o anndaa few mo wondi e soɓe. Haa o salmini. O anndaa mo wondi e soɓe on, ɓaawo ɓaawoojo on anndaa mo wondi e soɓe. O yaha ka suudu tun, o ndaara e lolake woni. Ya pay ko boobo no rahinoo ɗo, maa ɗum ɗo ko lewle bo, ɓeyngu makko en, ene ko oto lokko juulire ɗo. Mi yedanooki on boobo on no lewni e oɗo dolokke on yaari. Yee, mi yejjitiino. Sahhat. Julde nden selli. Amma si tawi o salliganooki ɗo, ko o wi'i ɗo ko, ko ɗum ɓuri sellude. Si on tigi yejjitii, julnii yimɓe, o salligaaki. O hooti ka suudu makko, o jooɗi, o miijitike ni, hee, anndi mi on to mi juulay, jokka mi salligaaki. Ɗo, ɓeya ɓaawo ɓaawooɓe ɓe anndaa no julde maɓɓe nden selli, kamɓe ɓe yahu laawol maɓɓe. Tawa nodduɓe on, allo, jaka julde nden naane, hari mi salligaaki, fillite. Tawa. Kanko non yo salligo, o fillito julde nden. No serti hakkunde juuldugol e soɓe on e juuldugol haa salligaaki. Jooni non, si tawii ko juulde e soɓe on, o annditi e nder julde nden himo wondi e soɓe. Soɓe no e conci makko ɗin nokku goo. In amkana izalatu najasati falyuzilha wa yastamir fi salah. Si tawii himo waawi ittugol soɓe on ka o woni ɗon, o kontina julde makko nden yo waɗu. Misal, ko kufune makko on, jaka lewne no e kufune makko on. O heɓa darde ni ton, o anndita, o kufune mo mi hippi ɗo, o laaɓa. Yo ittir mo doy, o mi woɗa. Kontina julde makko nden. Kaka paɗe makko, waawi ittugol paɗe ɗen kadi, o pottina. A, ko e mouchoir mum, soɓe on wonnoo, ɗum watti mum ka jiifaare, mo eɓɓi ko, so o rewi ka ñooge, o liɓa ɗon, o yejjiti, o yaadi e makko. O annditoy ka nder julde, o ɗaɓɓi ɗum, o itta mouchoir ko o bugo. Taban, si tawi non ko ka dolokke, yo ɓorto mo ɗon. Maa ka ka tuuba. Almaami yuppi tuuba no juulde. E inna e almaami o. Hakkille dirti. Ko non si o ɓorti. Ɗum ɗon, haray ko yo lonti goɗɗo, kanko taƴa julde nden o yaha. Dalil mum wonde si tawi soɓe on no waawi iwde ka o woni ɗon, on tino waawi pottondirde e makko ɗon, hara julde nden bonaali. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñande goo hari mo juulude, o julni ɓe haa e hakkunde, o ɓorti paɗe makko ɗen, o bugi. Kamɓe kadi, ɓe fof ɓe ɓorti paɗe maɓɓe ɗen, ɓe bugi. Ɓe kontini julde nden, ɓe timmini. O lanndi ɓe, ko on buganno paɗe mon ɗen? Ɓe inni, a bugike, minen kadi min bugike. O inni, min ko Jibril ari yeeti mi ɗo, ka nder julde ɗo, o yeeti mi ɗo wonde paɗe an ɗen soɓe non ley majje, ɗen tippi e soɓe. Ko ɗum mi ittani. Si goɗɗo e mon arii juulugol, yo ndaaru ley paɗe makko ɗen. So o yii toon soɓe, yo fofu soɓe on, o naata o juula. Idan ɗo holli o waɗi itidaad, o kontii ɗe darɗe o juulduno e paɗe ɗen, hari le paɗe ɗen no wondi e soɓe. Ɓay hari o anndaa. Maalikankoɓe ne jogii ɗo konnguɗi ɗuuɗuɗi ɗo telen ɗon, kono ko selli kon ko wonde si tawi on tigi anndaa fii soɓe on haa o gayni julde nden few, nden julde makko ɗen hara nde selli, wiyataake yo fillito. Maalikankoɓe inni si ko e nder waktu on o annditi waktu on laawaaki, ko yo fillito. Si o annditay waktu on lanni fes, hara julde makko nden selli. Ko selli kon hay si waktu on gasaali, haray julde makko nden no selli. Wala imamatul ummiyyi. O wi sellataa kadi almaamiyaagal neeneyankeejo. Neeneyanke, o waɗi mo taarif. Man huwa al-ummi? Wa huwa man la yuhsinu al-fatihata aw yudghimu fiha ma la yudghamu aw yubaddilu harfan aw yalhanu fiha lahnan yuhilu al-ma'na illa bimithlihi. O wi sellataa almaamiyaagal kadi neɗɗo mo anndaa hay fus human binne. O wi hombo woni human binne? Ummi ko mansubun ila ummihi. Nde wonno ko heewi ko sonnaaɓe ɓen ɓe heewaa ganndal, na sonnaaɓe buy janngi. Si na oɗo ko ɓii neene mum, ko neɗɗo mo anndaa, ɓii neene mum. O wi ɗo kanko wo ko mo waawataa Faatiha. Julɗo mo waawataa Faatiha, yaha haa o hellifee, o njannda, o njomba, o waawa waɗde piiji aduna ɗin ɗi fof pet ɗi o hatonjini ɗin, tawa kono Faatiha kam o waawataa. O waɗa ɗum haaju makko. Neɗɗo ko waɗa haaju mo wara hitta, kala mo heɓirta. Arata to naata e on tigi, sooro e on tigi ni, ko ɓe on tigi jannga. O wi o waawataa Faatiha. Maa ɗum, e nder karfeeje wonɗe e Faatiha ɗen, himo naada nder ton ko haanaaka naadindireede. Idgham. En idgham ko ƴettugol harfeere naada e nder harfeere, waɗa sattina nde. Ma, la, ka, qa. Ko karfeeje ɗiɗi, nde aranere nden no waɗi kowal, ɗimmere nden no waɗi masal, ɗum ɗen ɗo ɗe naadindirte. Jooni noon, so tawi on tigi sattinay ka sattintaake e nder Faatiha on, haray o ɓeydi, puisque idgham ko karfeeje ɗiɗi. Si tawi noon ko harfere wootere wonnoo ɗo, a waɗi, a sattini, haray a waɗi ɗon karfeeje ɗiɗi, a ɓeydi. Han? So a wi Maliki yawmiddin. Iyyaka nasta'in, nasta'in. A ɓeydi taa. O wi maa ɗum o wattitay harfeere, harfeere goo. Ka wonno ra, o watta yaa. Ka wonno ja, o watta yaa. Masala, iyyaka, o wiya ijjaka, ijjaka. O itti harfeere, o watti harfeere goo lonto mum. O wi ay, aw yalhanu fiha, ma e nder Fatiha on himo bonna jannde. Lahnu ko faljugol imma itta kalima fes, watta kalima goo. Maa ɗum itta masal, watta masal lonto mum. Ko tural wonno, watta poccal. Ko fataha wonno dow, wattira ngal ley. Iyyaka, on tigi wiya iyyaki, ma iyyaku, ma iyyak. Ɗum ɗo ko lahnu. No woodi lahnu khafi, no woodi lahnu jali. No woodi ngol faljugol ɗo, no woodi palje mawɗe janɗuɗe. No woodi goɗɗe goo fayda ko jannguɓe haa ɓen anndata on tigi. Ɗo o waɗaani, o wolaani harfeere no nde haaniri. Ko mutakhasisuna en anndata. Lahnu jali o, ɗum ɗo ko tawata fuu, so o wowli tun, nen no ɓe janngirta Fatiha. Ani ɓe wi, "Iyyaki, iyyaki na'budu." Ko lahnu jali. Hada yuhilu al-ma'na. Kadi bonnay ma'na on, itta mo ko ihalatul ma'na, ko ittugol ko harfe, ko kalima on tindinayno kon, ko ngon ko tindinayno kon, naɓira goɗɗum goo. Ko imma, jooni so a wi iyyaki, no jogi sens. Iyyaka no jogii sens goɗɗo goo. Iyyaka ko faade e ma an, kono haala ko gorko. Iyyaki ko faade e ma an, kono ko debbo. Ndi itti e o sens ɗo, naɓi sens goɗɗo goo. An'amta, an'amtu, itta e sens goɗɗo goo, naɓa e sens goɗɗo. An'amta, ɓe neeminɗa, neeminɗa an. An'amtu, ko mi neemin min. An'amti, an debbo mo neeminɗa. Idan waylugol mase ɗen waylay maana. Si tawi almaami on ko nii o wayi, haray sellataa juulugol ɓaawo makko. Maadaama himo anndi o tewi, kanko ɗoo ko non o wiiri. Oo ɗoo imaam alladhi yalhanu lahnan yuhiilul maana. Hara o tewi, sellataa ka juulde ɓaawo. O wi'i, "Wa in qadara ala islahihi lam tasihha salatuhu." Si tawi oole janngiroowo ni, iyyaki ma an'amtu, an'amtu o sanza, an'amti. Himo waawi moƴƴintinde, sellintinnooɓe no woodi, karamokooɓe no woodi, ɓe wi'a o sellintinna, o moƴƴina jannde makko nden e juuɗe maɓɓe. O salike. Aslan kanko e hoore makko julde makko nden sellaa. Si tawi julde makko nden sellaali, itti e sikke mo juuli ɓaawo makko. Ɓe ngara e oɗo, alwajibu alayhi an yusahhiha qira'atahu awwalan. Si tawi non alaa, jooni ko kanko woni meilleur jooni. E nokkeeli goo, si a juulii ɓaawo almaamiiɓe goo, a yelotono hara a juulaali ɗon few. Subaka heewi men nokku goo ɗon, meɗen iwde Boke, no kam saare kan afo. Men juuli ɗon ɓaawo subaka on yoni men ɗon, men ni men naati ɗon, men juula, men hewti men tawi ɓe darnude. Allahu akbar. Fayda ko mi anndi ɗon ko Fatiha wona jannge ɗo, ko mi nani ko woni, amin. Woni kay ko Fatiha wona jannge ɗum. Wallahi, no hawni. Kono si tawi goɗɗo ko alaa sina sifa on ɗon, kono gasa ko on ɗon, yani, ahsanu mawjudin fil bab, kama yaqul Imam Ahmad, Imam Tirmidhi. Asahhu ma fil bab. Asahhu ma fil bab, tawi wonɓe ɗon ɓen fof sinda on ɗon. Yama ko onon muallim. Ko muallim amen wonni. Alaa ko wawa. Ni, al ma'mumuna aswa'u min. Fatasihhu salatuhu wa salatuhum. Madama ɓe heɓaali ko moƴƴintinna. Kono si on tigi heɓi, wota on tigi ŋattu ɗon kadi non holla ko kañum ko seediyankeejo. Menen hey, menen goɗɗo jannga ɓuri men, menen karamoko amen ɗo ko kamɓe. Hay ɗo haa ndiyan lanɗan ko kamɓe naati ɗo l'islam. Menen ko goɗɗo men haccitaaka goɗɗo wiyata ɗo kañum no janngi no ɗumanno no ŋeeŋmoɗo e tawhid e tajwid. Ne goɗɗo ɓura men ganndal. Taa no wiya ɗon, e honno, ija jaa nasrullahi. Siraat allajina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim waladdallina. O ɗo lasli on, si tawi sellinoowo ari, Allah addani on tigi sellinoowo haa hewti. O mawninkinnike ɗon, o waɗi ɗon ko hankaagal yaagal ko kañum min gore ɓiɗɗo an jannginta lan. La tasihhu salatuhu wa la tasihhu salatu khalfahu. Amma ala fes, o heɓaali, ma o etike, o yangike haa ronki, kono ɗemngal ngal ɓorino ɗa. O waawata wiide dha few, waawata wiide sha, waawata wiide da. Ɓowtinino laade reedu. Gayril maghdubi, o yangi ka da, maghdubi. O yangi ko etike, ɗemngal ngal wonino timelal. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bilal no wonno har ferndo ronki few. Ɗon ɗo, naam, in amkana an yusliha, fa yajibu alayhi an yusliha. Jooni noon, si tawii ko en wii ko sanndol ɗin ɗo, saliiɗo few, ko kanko woni almaami, kanko woni koohoojo ɗon woni waliyo on, woni sheekhuujo on. E on ɗon, o wi, kanko ani anndaama toon, ɓen ɗon ko ɓe waliyaaɓe, ko ɓe sheekhuuɓe, ɓuri maɓɓe alaa hay huunde ɓe farjataa. Anndi ɓen ɗon ɓe jaɓataa janngude juuɗe goo. Ɓe ngati ka ɗo, ko kamɓe noon e almaami. Sa juulaani ɓaawo maɓɓe, jumaa alaa, jamaa alaa. Ele, gayril magdubi alayhim waladdallin. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Sa juulay ko ɓaawo maɓɓe, sa accay ko ɓaawo, on no watta. Juulu. Jannga an Fatiha ma haa sella. Si tawi Fatiha on selli, anndi ɗo no wi'i nga, "Wala yuhsinul Fatihata." Ɗo ko wona wale ɗo kon fof, ko Fatiha on tan. Si Allah no faami on tigi Fatiha on no selli, kono si o naatoyi e corteeji goo, a sikkay ko chinois o woni wowlude, kono Allah no faami mo kam Fatiha on no selli, problème alaa. Si Fatiha selli, aɗa julde selli. No woodi woɓɓe goo ka Fatiha, si ɓe janngi ɗon, Allah no waɗi ɓe, ko ɓe nanta yimɓe no jannga kon, ɓe waawi ñentinde ɗon, hiɓe waawi. Kono si Allah waɗi ɓe yondondiri wano Suratul Bayyina, a nani ɓe jannga toon, ɗum ɗon a wi'ay na Alqur'an. A wi'ata ko o janngayno Fatiha naane, wonɗo e janngude ɗum ɗa. Tulahiduna hada? Hada mawjud. Gasi to yo gerdo, yo helu ko helataake, yo foccu ko foccataake, yo turu ko turataake, ma muskila ala, inchallah. Naam, o wi, wa tukrahu, no añaa, imamatul lahani wal fa'i wat tamtami wa man la yufsihu bi ba'di al hurufi. Fara no wayi ɗo, siko no nandi ko fillita. O wi no añaa almagol lahan, heewuɗo faljude. O wi ko lahan on ko gooto, yalhanu lahana. Heewuɗo faljugol, ka nahawu. Heewi ko o walata iltisam e harakatu. Ka Arab, ɗum sattini haala Arab. Ay, ɗe mase no compliqué haala Arab, haa ɗum ko goɗɗo janngay haa hoore nde yula. So wowli Arab, o falja. Honto o faljata? Na ka bunyatil kalima. Ko heewi kon, konngol ngol no ngol mahiraano, mo wowlira e ngol. Kono ɗe mase, tentini hakkunde gorum e deyru. Hakkunde jama e gooto, maa ɗiɗo. Ka ɗiɗo, ɓan kamɓe ɗiɗo on, no ara wonde hara ko alif watte. No ara hara ko yaa watte. Honde o watte jar, honde o watte nasb, honde o waɗirte nasb, honde o waɗirte raf. Mi anndaa haalaaji luttuɗi ɗin buy. Kono miɗo anndi Arab no metti wonde. Arab no metti wonde. Ko heewi kon haalaaji luttuɗi, so a janngi haa ɓi doctorat e majji, fayde haray nde faljoya e mo nder ton haray ñalli. Kono Arab, fii a heɓi doctorat e muɗum, e wattu hara yimɓe ɓen la yatasayyaduna akhtaaka. Si tawi ɓe ndaara, ɓe habbo palje maa ɗe, wallahu musta'an. Karamokooɓe kummanooɓe nanata no wowla haa fayda ɓe acca, hara a nanaali ɓe falji telen ka i'rab, ka nahaw, a suɓiray ɓe wa kaabaaji awdi. Jano goɗɗo no janngina Irakien. On ɗon mi heɗi ko o janngini mi kon fow, hay nde wootere nanaali mi faljana. Mo waawi haala Arab. Kono mo jogi iskal mo wona. Idan, oɗo lahan heewɗo faljugol. Al fa'u huwa man yukarriru al fa. Ko ettennotooɗo. Falladina kafaru. Faqad kana. Fa, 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 fa. Mais ay, fillito fa on. Fa. Zama fa, fa an. Hein? Wa tam tam. Hein? Tayin. Iyyaka nasta'in. Yani kala harfere so tigi o ettanno e mayre, o nde, baskitte men na, fa, fa, gaf, gaf, hein? Sad, sad, hein? Wano noon, oɗo kadi no aña juulugol ɓaawo makko. Wa man la yufsihu bi ba'di al-hurufi, e mo tawata waawata laɓɓinde pos karfeeje goo. Ara karfeeje goo, ara mo waawi ɗum, laaɓi pos. Kono so ari karfeeje goo, metti. Anndi wano enen, taɓa kala hito, harfeere hito mayre on, no ka Alqur'aana, maa ka haala Arab, alaa e hitooji men ɗin, wowlugol nde ara no mettani en fii. Enen, wi'ugol sh, sha. Ɗo yanan pullo no won haa o wattun sh. Alaa so, tha, en alaa ɗen karfeeje. Do, en alaa ɗen karfeeje. O, en alaa ɗen karfeeje. En alaa ngon hito. Ɗum waɗi, si on tigi wakkilaaki elti ɗemngal makko ngal, o waawataa ɗe wowlude no ɗe haani wowlirde non. E ka Arab, karfeeje ɗen no neɗɗo no wowla, enen fayda karfeeje men ɗen fof, ko imma ka hakkunde ɗemngal, maa ka sera ɗemngal. Ɓe mara karfeeje yaltooje ka lookoƴere gaa, maa tawa ɗemngal ngal tappoto notoyo ka ɗaɓɓudi dow. Maa tawa yahay ka sera gaa ko ton, maa a wuufay henndu buy si yaltina hito ngon. En alaa ɗum. Haala man ko haala salis, haala newi ka moƴƴi. Fada ɗum ko hoore ɗemngal ɗo karfeeje ɗen yalta. Yono Arabu kamɓe jogii fof goɗɗe yaltooje gaa, halqi ka lookoƴere gaa, goɗɗe ko be ɗemngal ngal turo ƴawra dow gaa, be ngal, yani, ko wiyetee nani, mooɓindirgol bus, si yaltina hito ngon. Ila akhiri, kono ko be on tigi ekkito, o elto, o jaɓa. Allah no arsiki en jooni, en jogii sukaaɓe janngoyɓe qira'at, anndi sifatul hurufi, makharijul huruf, anndi tajwid. Jooni en mari ɗum donngal. Ko tawata e aduna on fof, kala ka ɓe janngi Alqur'aana e aduna on, wiyete hii, moodi fewndo ɗo on, ko nii nde janngirte nani. Kadi ko nii nde janngiranoo ɗon. Fii honno hayta on tigi jaɓa sellinde e juuɗe ɓe? Kono seytaane, seytaane yaawata accutugol banu Aadama. Holla rinna daani o. Anndi jooni so a yehi ɗo janngi juuɗe makko ɗo, haray woni karamoko ma. Kono ɗum pay ko wonta karamoko ma. Haray a jaasini hoore ma. Yaandi ko onon ɓurno teddude ɓe, anndi ɓe en ko yettisooɓe nii ɗum. Hari ɓe, anndi ɓe maɓɓe ko piyanooɓe jimbe. Piyanooɓe jimbe, ɓe mo piyata jimbe ko an a yahay jannga e juuɗe makko. Yaafi ganndal ngal towla e cuuɗi, liɓa cuuɗi goɗɗi goo. Hollore ɗon jooni ko seydiyankeejo a janngaali. Wallahi tuma ɓannoya wi'a, "Awa, bisimilla, wara en halfini, men halfini ɓe ɗo." A wona e maati. A wacca hakke. O wi, "Wa an ya umma," no jeyaa e ko añaa kon kadi, ani wa tukrahu. Ɓe ɗo janngirooɓe nii ɓen, almamiyaagal mum no añaa, kono bonnataa si ɓe almike. No jeyaa e ɓe almamiyaagal mum añaa, "Wa an ya umma ajnabiyatan fa akthara la rajula ma'ahum." Gorko gooto pet, o almagol sonnaaɓe jananɓe, maa sonnaajo gooto jananɓe. Tawa gorko zu mahram aldaa e ɓen sonnaaɓe. An tun e sonna tun almoɗa. O wi no aña. Mi anndaa wajhul karaha on, ko fii honɗum wati no aña. Mi ɗaɓɓiti mi e aali dalil. Si tawii woni hulaaka hakkunde ma e maɓɓe fitina, alaa ko haɗata. No dagi. Aw qawman aktharuhum yakrahunahu bi haqqi. Ko non kadi no añaa nde neɗɗo almotoo yimɓe tawa ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e ɓe ɓe o almi no añi mo. Tawa kadi ko goonga ɓe añiri mo. Dara waddi kayit. Almagol yimɓe, no ari hadis mo sella, tato ɓe Nelaaɗo huɗi ɓen, "Wa rajulun amma qawman wa hum lahu karihun." Maa ɓe julde mum toowata feƴƴa lookoƴere muuɗum. Tammo on, "Wa rajulun amma qawman wa hum lahu karihun." Gorko almo yimɓe tawa ɓe faalaaka mo, añi mo fes, feƴƴa e ɗum, ɓe fof ɓe ndaarindira ɓe kuuloo mo. Kono o wi, bi haqqin, hara ko e hoore goonga. Parce que mi waawi anndude on tigi kadi, tawa na e hoore goonga. Imma jooni ko problème woni hakkunde maɓɓe toon, ko affaire leyɗe woni hakkunde maɓɓe, maa ko baaba gooto yaagal. Tawa ko ɗum ɓe añiri mo. Na fii diina makko kan, na ella wonɗo ka diina few. Na ka dambe, wonaa ka diina, wonaa ka jikku, fes, kono ɓe jogii problème hakkunde maɓɓe toon. Ma ko ɓe añiri mo, ko ɓay mo ɓuri ɓe ganndal, ɓuri ɓe jogitaade sunna. Kamɓe faalaaka sunna fes, waɗi woɓɓe ko ɓe faalaaka sunna few, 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 few. Ka waɗaa o, ka waylaa o. Si ɓe yii neɗɗo sunna, hara yiɓe lutti ɓe, ɓe maayi. Si on ɗo innaama jooni, masalan, inna en décret yalti, on ɗon no maama, woni almaami, on ɗon hara ɓe faalaaka mo. Ko ɓe waɗi? Metti. Pay koye non. Boni needi. Si tawi ko bi haq, naam. Yoni ko ɓe añiri mo, o fiimay. Ma o yaray. Ma o njaatoto. Ma o tooña. Ma ko neɗɗo mo reenaaki. Fijida e rewɓe, hay si watta bonki, kono o ara e mbellondira e maɓɓe, jooɗda e maɓɓe, o la, o ko akanno. Ani o rentaaki tun. Wawi tigi on, o yetti soodo. Tawi way noon ko ɗum ɓe añiri mo, ɗo no aña oo ɗo almooɓe. Kono julde nden haray no selli. Wa tasihhu imamatu waladi zina. No sella almaamiyaagal fattuujo. Sella ka alma. Wal jundiyyi, e militeeriijo. Police, gendarme, douane, militaire, no sella. O wi, "Idha salima dinuhuma." Si diina maɓɓe kan no hisi. Fi on tino watti teni. Ma on ti ko fattuujo. Fattuujo waɗa hoore mum fattu. Si ko goɗɗo waɗani hoore mum fattu, goɗɗo wonta no fattu. On yi'ata no fattu e aduna. Kono o waɗete hoore makko, o fina o tawa waɗino. No yurmi ha. Ko ɗum ɗon tun woni wiyataake hari. No wiye, "Hari on ko baasa kono, hannde sa yawti ka makko. Hari on. Anndi ko kaso yaltina, kono hannde kanko no président. Hari." Kono hari ko fattuujo non. Yani, hari ko fattuujo, na o fattuujo. Ɗum alaa. Ɗum satti haa feƴƴiti. Kono kanko o waɗa, idan no sella ka wona almaami. Ñande goo, mi ari Jidda, miɗen ngarda vacances. Miɗen ngabbi vol on, heddani ɗo e vol on leer 2, ɗo e décollage on, mi ari juulgo subaka. Mi ari, mi hewti, mi tawi groupe on, aéroport Jidda, ɓe ƴeewi ɗon juuli. Mi tawi premier groupe on ɓe juuli, mi tawi ɗon goɗɗo no juula, général mo koode. Ko o janngata ko hay Sudaysi, wallahi, waawata ɗum ɗon jannde. Jannde sellunde, welnde, won hito ko mi nani ɗon, hari mi ɓurana musidma. Mi ari mi juuɗo, mi salmini, mi tawi ɓe, mi waawata muññaade ɓe, mi lanndo. Mi ari mi hiwri mama, minni an, sifa ɗe ɗo koode, o temi ɗo, ɗe koode ɗo, e nde jannde ɗo mi ngal. Kuma honto, ko honno, o wi kanko, ko Riyad o jeya. Sifani o inni min Alqur'aana, qira'aaji ɗin jeɗɗi no miɗo jogii ɗo ka hoore am ɗo. Miɗo jogii qira'aaji ɗin jeɗɗi no, ɗi fof majji mutawaatira, jeɗɗi no miɗo hunjii ɗi. O lintani ɗon piiji gonji, o inni min miɗo jogii yoyde e koɗo ɗo, kono min kon karama ko de. Tan na, yani wona, na poste on bonata, wona tenue on, wona ɗum. No haani, no moƴƴi, sabu na jogiiɓe sécurité o, jogiiɓe la fewjoɓe fii leydi ndi, si ɓee ɗo faamaali diina, haray problème. Si ɓee ɗo faami diina, haray ɓe anndi ko harmi, ko dagi, ko watte, ko wattaake, haray ɗum fof fowtike. Sabu na si yehi haa neɗɗo huli Allah, haray oɗo no weli wondude. Naam, o wi'i ɓee ɗo ene sella. Wano Maalikiyankooɓe himɓe inni, wano fattuujo no añaa waɗegol almaami raatib. Kala mo tawata no ɗuyti seeɗa, no añaa waɗegol almaami raatib. Waɗi almaami raatib yaagal ko poste pooɗondirteeɗo. Poste pooɗondirteeɗo, jogiiɗo ella hum fota e weeɓitanaade mo. Si o weeɓitanike tun on poste ɗon, kun ella hum ɓe anndaano kun ɓe fof annday. Neɗɗo no rewi surritaade. Fannin a yananaali ko yimɓe ɓe woni e wippondirde. Hara ɗa e jam. Kono si a yanoyi ɗum ɗon, ɓe tefe tawa yurne, ko honɗum? Sa woni candidat fii goɗɗum, tawi buy no woni candidat ɓe. Jooni suɓugol ngol ɓe tawa ndarte ene o. Ko ɗum waɗi ka porto ɓe, si on tigi woni candidat, ɓe ndaare ka porto ko fuɗɗo ka primaire, ka o janngayno ton. Ɓe yiltito ton to ɓe ndaara dossier ji makko ɗin, no o ƴawri non, ɓe wondi ɓen, kawtaɓe makko ɓen, ko on to fijirde, ko on ɗum o ñaamayno, on ɗum o yarayno, ko on ɓe wondayno. No fof, anndi si ella no yalta ɓe, non, non, ko huunde kaari nde. On no waɗi huunde kaari, alay ko suuɗanoo kon feeñi. Ko ɗum wasi maani kanko ɓe inni kamɓe fattuujo, no aña o wongol imam ratib. Taban so woni no na ella. Kamɓe ko kanko ɓe hulani. Fii taw wirto. Ko ɗum si ɓe inni no aña, o taw pooɗan, o taw ɗoofan, ɗoofu daande makko nden e sifa ɗum. Tentini wano kamen ɗo, enen almamiyaagal ɗo, machallah, yani, cippiro wi molnaani, gerewi, wonde hay yeenugol. Allahu musta'an. O wi, "Wa man yu'addi as-salata biman yaqdiha." No sella kadi almamiyaagal, almagol tottoowo julde nden wonande yoɓoowo nde. A ari juulugol fana. An a yoɓay ko fana hanki jonɗa e juulude. A ari a tawi ɓe juulde ɗo fana hannde. Iwtira ɓaawo maɓɓe, kamɓe ɓe tottude fana hannde jo ɓe no juulde. An ko yoɓugol fana hanki jo e misal. No sella. O wi wa aksuhu, ko noon kadi mbeñuɗi mum. Jooni, ara tawa goɗɗo wonɗo yoɓude alansara, kanko o yoɓay woni. An noon hiya juulde alansara fewndi ɗo, iwtira ɓaawo makko, juulon. Kanko o inni ma, "Ha, min ko alansara hanki wonno mi juulaano. Mi faala juulde on noon, taw si mi juula noon alansara hannde." Ɗum na gasi, bisimilla, juulno en. Juulon. Kanko e mo anni ko alansara hanki woni yoɓude, an hiɗa anni ko alansara hannde wonɗa e juulude, o wii ɗo hino sella. Maanaa ko waktuuji ɗiɗi, ko gooti. Kono goɗɗo e maɓɓe yoɓay, goɗɗo e maɓɓe tottay mo. O wii, no wayi wonde ɓen ɗon ɗiɗo almi ɗo ya wona ella. No dagi. O wii, "Wala muftaridun bi mutanaffilin." Wo kono noon wona farloowo iwtirgol ɓaawo naafiloowo. Juuloowo julde farilla. Iwtira ɓaawo wonɓe e naafude. Foti ko nden julde ɗon tigi. Foti ko naafilo goo. Jooni nden julde ɗon wayata kanko o naafayno. E misal, goɗɗo, o juuli fana ka makko, maa ka place makko. O ara ɗo noon, enen en juulaali fana. Inne ke, Ustaz feƴƴana en ɗo, almene, min hari mi juulii koy. Non, non, juulna en ɗo. An jooni kanko fana makko on ɗon ko naafilo. Kono laɗo makko no ɓeya, oya gorko, ɓeya sukaaɓe ɗiɗo, ɓayri naa ko juuli Mina, o salmini, o yii sukaaɓe ɗiɗo no jooɗi. O wi, "He, are, ɓe noddee ɓe." Ɓe ari tawi ɓe huli no moƴƴi. Hurniran noddiri men. Aɗo enen, wona on julɓe? Ɓe ni ko men julɓe. Kono haɗi juulɗo men? Ɓe ni men juulino ka place ji amen to. O maaki, so on juuli ka place ji mon, on ari on tawi almaami no juulde, juulde jama, tawte ɓe juulo nden no wona on naafiilo. Ayi, ɗimmere nden wonta e naafiilo. Aranere nden ko nde woni farilla. Jooni noon kanko o juulino ka makko, e innen fe, bisimilla. O inna, "Ah, min hari mi juuli." Inen ardo en ɗo. Jooni, yen ko fana. Woni fana makko on kanko ko naafiilo, enen fana men on ko farilla. Kanko ɗo o wi sellata. Ma ko naafugol tun, ara tawa goɗɗo ngani juulanooma fana, gaynaama. Jooni goɗɗo waɗde ratibatu on, ratibatu zuhri, mo juulde ɗeya ɗiɗi juulteɗen si fana juulaama. Ara tawtaama ɗon. Ko gasa si ko maali kanjum waɗa. O anndine, sa ati Allahu akbar. O anndinima wonde awa, kanko o naafay woni. Ta sikku hara kan kadi ko leetuɗo, hara ko fana woni juulde. Ɗo, kanko muallif on o wi, sellata ka juula, an juuloowo farilla, iwtira ɓaawo juuloowo naafuɗo. O wi farilla on, o jogii doole. Kono aksu on no sella, ɗum kan no fottana. Wonɗo juulde naafugol, no sella ka o juula ɓaawo wonɗo juulde farilla. Maana jooni an a juulino fana on, kama farilla. Ara tawa almaami no juulude. Jooni ya fillitaade fiya he baraaji juulde jama. Tawtaaɓe an ko naafugol wonɗa, kamɓe ɓe waɗay farilla. Ɗo kam fof no fottana juulde man no selli. Kono ko aksi on ɗo woni ko selli. Taban Imam Malik e Abu Hanifa e Ahmad fi riwaya, ɓeɗo tato, ɓeɗo ɗiɗo e Imam Ahmad e oɗo riwaya no yaari wonde ko o wi ɗo ko, ko non woni. Juulowo julde farilla iwtirta ɓaawo julde, ɓaawo juulowo naafugol, waɗa mo almaami. Kamɓe ko non ɓe yaari. Kono ko selli kon, ko Imamu Shafi'i e Imam Ahmad fi riwaya ko ɓe wi kon ko ɗum ɓuri sellude. Wonde no sella ken ka juulowo julde farilla iwtira ɓaawo juulowo julde naafiɗo. Joni a ari koye suumaye no naafeede. An arɗataɗo ɓe gayni geeƴe ɗen. Himɓe ɓe naati ka naafugol. Tarawi. Sella ka tawtaɓe ɗon, anniyoɗa an ko geeƴe ɗen. So juuldi ɗiɗi ɓe salmini, immoɗa adda ɗiɗi salmina no sella ken. Dalil mum on no feeñi, no laaɓi pos. Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, o arayno o juulde e Nelaaɗo juulde geeƴe. Juulde e Nelaaɗo, juulirde makko. Ko kanko woni almaami ko quartier makko, hara ɓe habbiimo. Si ɓe salmini, kanko e Nelaaɗo ɓe salmini, ɓe salmini, o doga o yaha ka quartier makko, tawa ɓe habbiimo. On geeƴe ɗon, o juulna ɓe. Ko pelletti on geeƴe ɗon ko naafiilo makko kanko. Pelletti kamɓe ko farilla maɓɓe. Pelletti Nelaaɗo no anndunoo ɗum. Nelaaɗo tabintinni ko on hannde kadi goɗɗo wowlata. Sallake. No dagi. E Amru bun Salama, ma Omar bun Salama, kan kadi, ɓe anndi ko paykun mum. Kanko woni almaami on ka maɓɓe. En janngi qissa makko on, julde paykun ko naafe. Hellifa ɓen juuli ɓaawo makko, ko julɗo, juuloowo farilla iwtiri ɓaawo juuloowo naafilo, ɗum ɗo hara no selli en laala e muuɗum. O wi, "Wala man yusalli dhuhra biman yusalli al-asra aw ghayrahuma." O addi kadi ko ka sellata ɗon, juuloowo fana iwtirgol ɓaawo juuloowo alansara, ma ɗum aks. Jooni an a juulaano fana, a ari a tawi alansara no juulee. Kanko ko o wi ɗo kon, e Maalikiyankoɓe ɓen, Hanafiyankoɓe ɓen ko wi kon, sellata ka anniyoɗa fana ma on ya juulude, iwtira ɓaawo wonɗo juulde, juulde alansara. Bi maana almaami on, e ɓaawo ɓaawojo on, ko ɓe naawi ɓe, mo ɓe luutondiri julde ɗe ɓe woni julde ɗe. Oɗa no anni julde goo, oɗa no anni julde goo. Ko ɓe tawa ɓe feppi ko julde wotere ɓe woni julde. No waawi noon hara nden julde ɓe woni julde, oɗa yoɓay, oɗa tottay, ɗum no na problème. Kono ɓe wona julde wotere. Kono ɗum ɗo kadi na sharti. Ko wi ɗo ko action ɓuri sellude. No sella an juuloowo fana, ara iwtira ɓaawo juuloowo alansara. No sella, sa ari a tawi jooni woɓɓe no juulude, ɓe rendi futuro e geeƴe, ɓe gayno juulde futuro on, ɓe naatani geeƴe ɗe. A ari an a juulaali futuro. Sella ka tawtaaɓe, son fuɗɗodu. So yaade an heɓi tati, joɗɗa habboɗaaɓe ɗo. Ɓe adana e maɓɓe neɓɓe tawa ka joɗɗa ɗo, tawi oɗon salmino, on tuma timmoɗa juula geeƴe. No sella. Ɓeeɗa noon, Imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad fi riwaya ɓe wi sellata. Kono Imam Shafi'i wi ɗo ko Ahmad fi riwaya wonde hara no sella. Dalil heɓaaki hay nokku ko yoni yongititeeɗo e muɗum ko tawata ko wi ɗum no sellata. Kamɓe ko ɓe ƴetti ko hadis mo jannguɗen naane, lan maaki, "Innama ju'ila al-imam li yu'tamma bihi." Almaami ko waɗana ko fii yo ñentini. E riwaya goo yi, "Fala takhtalifu alayhi," tan luutondir e makko. Ɓe wi kamɓe luutondir ko e makko ka annuye, himo anni julde goo, an hiɗa anni julde goo, on luutondir. Lan maaki on taw luutondir. Kamɓe no aqwa dalil, ko ɗum ɗo dalil ɓurɗo jogaade doole ko ɓe dallinori. Kono luutondirgol ka annuye on bonnata, on ɗum waɗi. Fof no fottani, sa ari a tawi almaami ka darnde makko nayaɓere, a habbiri a tawtiimo, pellet annden ko nde woni aranere mum. Kanko mo anni ko nayaɓere, an ina anni ko aranere. On luutondiri kan, on luutondiraani. On luutondiri annuya. Tawi mbiyen maani kanko ɓe wiɓe ko yoɓugol ɓe. Yani wi ko ya fuɗɗoroy ka calɗi ardoya ley. Si tawi a anni kadi an ko nayaɓere ma, ɗon wiyen jooni annuye ma e annuye almaami on feppi. Kono na luutondiri almaami, parce que almaami on kañum na nayaɓere fuɗɗori o yaari ley. Kanko ko go'aɓere fuɗɗori o yaaroyi ka sakkitoy ton ka. An non jooni a fuɗɗoroyi ka nayaɓere ya cippaari ley. Ɗon kadi fay on luutondiri. No gerduɗaa o, no gerduɗaa ɗon. Ɓay tun a taw almaami juuli darɗe goo, pellet an e makko luutondiray e annuyeeji ɗin. Idan, ɗum ɗon non ɓe wi'i ɓe jaɓi ɗa. Ka jaɓuɗon ɗa ɗon, haa kadi jaɓee ɗa. Ɗum no ɓuri sellude, en torike Allah ina faami diina kan faamu sellude, askan kadi gollitirgol. Jaɓane ko ɓurɗen ko, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.